joni bo ɗum wakkatire nde mo'inton jonde gam nanki firo tafsiri alqur'ana seningal hawtande e modibbo Mahamud Goni Sise iga gawndare leydi Kamaru. keɗite jam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بربراب ميواني إن فومن بركة بدراغو لورسوما يتوى إن نونجيدي بيادما جوتوني سوما يدو تايمو أدو يدي to o be hakkilo kam o heɓan aljanna. En andi annabijo yeccino en haala mo suumaye hewti be mo hewti saaroji mum be mo nani inde maako waɗi salatu ha dow maako be mo waɗay bo no wonata riboriɗo lewru ramadan ko heɓata e geebiɗo ndu bo ko tawata ɗum e non haala saaroji to kadi lewru man be moƴƴere Allah hitande filiti tawi en ɗo ngeeɗi ɗumman ɗo se en getta Allah ngam ɓi adamajo mo ɓuri mo balle juuti nden kuuɗe mbooɗi. En andi ɗuɗɓe en cuumodino rowani hikka ɗo tawayɓe wala se ɗaɓɓita sam ko moyjo andi o andi wayne ɗonno min cuumodino hikka ɗo tawaymo ko waɗi ajal maako on waɗi to enen bo ajalji man waɗat to Allah maynir en imanaku Allah hokku en woɗugo timmode. Abdullah ibn Abbas ha qissa maako ɗo holla en haala derke en ɓe kollite diina iga ɓe famarɓe. En andi o waldino be annabijo ha suudu Maymuna o waɗi bana o ɗaani ase o ɗaanaki annabijo ummi jemma moyti ɗo yiɗi ha gite mum ɗo janga inna fi halqi samawati wal ardi ɗo o ɗo laara annabijo yehi nangi kanko bo tokkiti ko annabijo waɗi pat o waɗi o wari o darori heɗ wakkere nano annabijo se annabijo nangi mo tartini heɗ ɓaawo mum darni mo en ñaamo en paami o pamaro ɗo o ɗo watani diina hakkilo en paami bo himɓe saalihi en ɓe hokkan ɓe ɓikkoy ɓe rabba nden sallingo annabijo sallinirmo heɗ ɓaawo holli en goɗɗo salata ko yeeso juulowo ko o ɓinngel fuu annabijo darni mo heɗ wakkere ñaamo o yaaki ɗum ɓe njuuli holli en bo ase naafila fuu a yaakoto goɗɗo kanko on annabijo ɗon no tasko o yarani ɗum nangarde o yarani annabijo nangarde annabijo hoosi ndiyam go taski nden ƴamata moye waddani ɗum nangarde ɗo ɓe mbimo Abdullahi ibnu Abbas se o wi allahumma faqihhu fi ddini wa allimhu ta'wil o wi derkejo mo waddaniyam ndiyam ɗo Allah famnumo diina andinumo tafsiru alqur'an o laati to o wolwi ha alqur'an kam heƴi kadi o laati o fassirowo do annabijo go jaabi ɗum ɗo holla en haala jaggango himɓe saalihi en bo en gi annabojo on o waɗani banni do'animo saalihijo bo nonnoon to a laatake a jagganimo o do'ante do'a maako ɗo on tefete ngam dalila saalihaku maako ɗo Allah ceniɗo jabanan mo do'a maako kanko Abdullahi ibnu Abbas kanko on yecci en qissa ka o wi Abu Sufyan ɗum goɗɗo andaɗo ha nder himɓe mawɓe ha Makka marɓe daraja marɓe leñol marɓe jawle o andaɗo ha Makka nden Abu Sufyan ɗo yaake man o silmay
akhbarahu abu sufyan man yeccimo wimo anna hiragla arsala ilayhi fi rakbin min quraishin o yahino jahale filumako kanko abu sufyan hagal wakkere jiha sham se hiragla bo ɗum laamiɗo ruminko'en nasarajo goɗɗo mawɗo on man ɗo o neli ha abu sufyan goɗo wondi be jama'are qurayshinko'en wa kanu tujaran ɓe laati ɓe filoɓe derɗiraɓe ɓurna himɓe salihi en fuu nduran piloto ndeman banni ɓe maran sana'aji maɓɓe usmanum no affan en ɗo filotoɓe aboubacry ni siddiq filotoɗo ñande ɓe lamminamo ni o dilli luumo on ɓe mbiyatamo noy o wi'a ceede on joɓatami lewru ɗo na he'ata kam se mi yaha mi filo on ɓe ɓeddanimo abou hanifa ɗum modibbojo o filotoɗo abdourahman ibnu auf ɗum sahabojo o filotoɗo marɗo jawdi salihi en ɗo pat ɓe joɗaki mere ɓe piloto ɓe ndeman ɓe nduran annabijo sallllahu alayhi wa sallam o duri annabi moussa duri ɗum yukkiray on ɓe pat maɓɓe be sana'aji maɓɓe abou hanifa ɓe ewnimo ha ɓe dokka mo alkaliku fu o dogi o yukki ɓe nangi mo o yiɗa kanko o filo maako ɗo o janga maako ɗo on haaje maako o filo ma nga o heɓa jawdi halal o janga bo nga o laɓɓina diina maako o jangi bo o laati o laɓɓinɗo diina maako o laati o piitindiɗo masin nder fiitindare abou hanifa o ɗuwata ko nange ha les ɗowdi mahol goɗɗo nder fiitindare abou hanifa o sofata ha babal ngal goɗɗo mari to irin ɗum ɗo yottake ha salihaku maɓɓe banni amma ɓe ɗon dokka ɓe darajaji ka ɓe ɗon dogga on wara laato a hiito o wi kay ɗo kam o yiɗa to kadi kanjum on derɗiraɓe se goɗɗo anda sana'a ɗo wajibi dow mum ko moye fu se o tefa to na noon diina maako laaɓata to a wala sana'a ka a heɓrata halal ɗo ni diina ma laaɓata ngam a yahan a warta ha a faggiti to ko a faggiti fu ngam a wuura yaake feere ɗum ɓillan ha yaha warta se a ñaama ko a ñaami fu amma to aɗo mari sana'a ma aɗo mari halal ma yaake man on a marata teddungal ma amma to sana'a wala jungo ma tum ɗon ha les jungo goɗɗo feere ɗon heddo usoko mon Allah barkiɗi to kanjum on derke'en tiiɗe iga zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam derke'en ɗon daɗi ha diina ha jawle ha kuuɗe pat derke'en ɗon ha yeeso to kanko abou sufyan ɗo ɓaawo man o silmi amma yaake o yeccata en qissa ɗo o silmay ɓe njahino jahangal filu maɓɓe ha leddi sham bo ɓoyma ɗum en mbi'ata siri jonta ɗo be jordani falastine en ɗo ɗum pat ɗum sham ɓe mbi'anno naane to o yahi ɗum bo wakkati fil muddati allati kana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama madda fiha o yahi ha nder jisde nde annabijo ɓeddanno ɓe jisde sulhu annabijo ɓeddanno ɓe jisde sulhu o ɓeddani abou sufyan be qurayshinko en ɓe ɗon nder sulhu yaake man habre wala madda fiha aba sufyan wa kuffara quraysh be heferɓe qurayshinko en fa atawhu ɓe ngaranimo kanko hiragla wa huwa bi iliya oɗon ha wuro baytul magdis en bolwino en mbi baytul magdis ɗo musallasul mim magdis ko bo ɗum ɗo mari waccu tati baytul magdis baytul muqaddas baytul magdis muqaddas be noy na
baytul migdas ɗum ɗo mari kalimaji ɗum ɗo mari waccuji tati ha inde wuro man kanjum ɓe mbiyata Jerusalem jonta ɗo ha zamanu men ɗo fada'ahum o ƴewni ɓe fi majlisi ha babal jonde maako kanko Hiragla go ɗum laamu teddungu zamanu man ɗo laamu teddungu masin wa hawlahu uzama'u rum mawɓe ruminko en pat ɗon ha sera maako summa da'a hoti o ƴewni bi kitabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam o wi ɓe gadda patakewol nelaɗo Allah windani ɓe ɗo allazi ba'atha bihi ma'a dihiyatal kalbi ngol o neli dihiyatal kalbi wadda ɗum ɓe gadda ngol ila azimi busra ha ardaniɗo busra kayum bo hokkitangol Hiragla kadi fa dafa'ahu ila Hiragla o hokkitingol Hiragla fa gara'ahu on man go jangingol wato ɓe janganimo ɗerewol go fa idha fihi ɗon ni ndawari ha nder ɗerewol man ko winda ha ton bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdillahi wa rasulih ila Hiragla azimir rum salamun ala man ittaba al huda ɗo patakewol ngol annabijo windanimo on ɗo o wi mi fuɗɗiri inde Allah huuɓa hinnayejo heero hinnayejo annabijo andi o kefeero amma windi bismawol ha ton to nden o wi'ata min Muhammad ibni Abdillah patakewol ɗo ngol ummi ha Muhammad ɗi Abdullahi e bo nelaɗo Allah ngol yaha bo ha Hiragla ardaniɗo ruminko en nden o wi salamun ala man ittaba al huda o wi ay salamun alaykum o wi salamun ala man ittaba al huda jam yalla tabitu ha dow tokkiɗo kanda kala mo tokki kanda fu yalla jam tabit dow maako e noy goɗɗo to laati o tana julɗo a silminto dow maako na a silmintaako to o silmini a jaɓanan mo na a jaɓata to a jaɓan no a jaɓirta en andi modi ɓe ɗo mari luure ɗuɗɗe haa ɗon a silmintaako dow maako to o silmini a jaɓan no a jaɓirta modi ɓe feere kam mbi a jaɓa bana no a jaɓiranta julɗo woodi wiiɓe banni ɓe mbi bana no a jaɓiranta julɗo ni nonno a jaɓiranta mo woɗɓe feere mbi kaayi to wi assalamu aleykum ɗo a wiya mo wa aleykum nonnon wa aleykum woɗɓe feere bo mbi kaayi a wiya wa aleykum silam badal a wiyanno wa aleykum salam go a wiya wa aleykum silam a wiya banni to en andi ruɗɗitugo silminago ɗum gajibi ɗum to goɗɗo derɗa julɗo silmini dow ma wajibi a ruɗɗita silminago ka ɗum sunna amma lornitugo silminago man ɗo kanjum ka ɗum wajibi e moy silminto dow moy jahowo silminto dow jooɗiɗo ba'iɗo silminto dow yahowo be kosɗe moɗo jooɗi ha yaasi oɗo wari tawi mo kañum silminto dow maako masalan on ɗo jooɗi ha faada goɗɗo nden oɗo wari jonta o yotti to kanko yottiɗo ɗo kanko silminto ha dow mon banni wa hakaza silminago ɗum hunde on nde en umra ha islama annabijo wi to en ɗo janja silminago ɗo en giɗotiran en nanata himɓe luuri boldata ɗo wato ɓe kofnotirta oɗo silmintako dow oya on amma to goto ɗo silmino dow oya bo ɗo jaɓani en mbiyata ɓe luuru ɓe boldata amma huudugo kam na sei to ɓe giɗi huudugo kam sei to ɓe giɗi wajibay amma silminago ngo kam o silmino dow o bo jaɓa nden o wi o jangi patakewol go wari ha nder maagol muhammadu bnu abdillahi nelaɗo Allah on waɗi patakewol yerɓani Hiragla ardaniɗo ruminko en o wi jam yalla tabitu ha dow mo tokki kanda sei o wiyata amma ba'du
amma ɓaawo fa inni ad'uka min ka miɗo ƴewnire bi di'ayati l'islami be ƴewnandu islama nda ƴewnandu islama man woni aslim taslam silmu a hisa o nana no konuji annabijo waɗi ɓoyma ɗo konuji man pat to ɓe ngari ɗo ɓe ewnira himɓe man ha islama ɓe mbi'a ɓe cilme to on cilmi min memata on min memata jawle mon min memata neɗɗakuji mon min memata rewɓe mon min memata ɓikkoye mon min memata lesdi mon to on cilmini en foti kal ɗo hollata en ase konuji man je ɓe mbaɗi man ɗo na ha ɓe keɓa hunde duya on to ha ɓe keɓano hunde duya ka ɓe ngaran ɓe kippoɓe tan ɓe jafta amma na non ɓe mbi'a ɓe cilme on kisa min accana on ko on mari pat en garta en derɗiraɓe ɓe mbi'a ɓe cilmata hidde ko ha konu waɗa ɗo ɓe mbi'a ɓe cilmata to ndega nde on cilmata kam en mbaɗu narral en jooɗo jam ta on toño min bo min toñatako on ngam islama ka na ɗum diina toñande ɓe mbi'a kaay ɗo bo waɗata to waɗata kam se noy kadi na haɓugo ngam faddana hoore mum kam na luwaji duya ɗo fanna haɓre man nde ɗon haɓa haɓre nde défense ha faddana hoore mum ɗo kam ha luwaji duya ɗo pat ɗon to irin ma noon islama haɓi ɗo na islama haɓi haɓre nde warata hippa yimɓe tan non mbara islama waɗay noon hidde ko ha islama haɓa haɓre nde faddata ɗo bo se nde a jippi wi udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu se nde a dugani ɓe jonta ka ɓe kaɓa ɓe faddana ko'e maɓɓe ha makka ɗo ɓe mbarni ɓe dow toñande mere ɓe kaftaki sam se nde a ɗo jippi wiɓe jonta kam kaɓe on faddana ko'e mon on ɓe kaɓi haɓre nde défense ɗo mi wi on ha luwaji pande ɗon ɗum kayra on julɓe kaɓi to nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ha patakewol maako cilme on kisa on jooɗo jam on mara kuje mon pat aslim taslam yu'tika llahu ajraka marratayn to a silmi an hiragla ɗo a hisan allah hokkete bo mbar jari ma nde ɗiɗi ha duya ma aɗo mari ardungal ma a mematake ha ardungal ma e ha lahira bo aɗo mari mbar jari ma fa in tawallayta to a ɗoylake a sali fa innama alayka ismul yarisin to ɗum ɗo mari luure ɗuɗɗe ha kalima man e to a silmay bo zunuba remoɓe ɗon dow ma ɓe woni remoɓe ruminko'en zunuba ruminko'en pat dow ma ase en paami ha ɗon bo to a laati a ardiɗo to himɓe ma ɗon dow laawol lettingol an on rondoto dongal man ngam a haɗayɓe nane ma ardiɗo julɓe se foɗana ɓe nafu faddana ɓe torra banni wa hakaza accataɓe be hande torra nonno accataɓe bo foɗantaɓe nafu kanjum o wimo to a silmay nden ka zunuba remoɓe pat dow ma woni wato himɓe ɓe a ardani zunuba maɓɓe ɗon dow ma wa ya ahlal kitabi ya onon yimɓe defte ta'alaw ngare ila kalimatin sawa'in ha kalima addilka baynana wa baynakum hakkunde amin be mon en pota kala ha kalimawol man woni allah na'buda illa allah ta en goɗitina se allah tan en ndewata hunde to nde wi'ama dewal tagdi nastata ton se allah tan rewete wala nushrika bihi shay'an ta en kawtana allah ko ɗume en ɗo bolwa tum en mbi shirku to nasti dewal ngal wonni shirku ɗo mari none ɗuɗɗe en ngala wakkati ha en limta ɗum haɗo ɗum mari noneji ɗuɗɗi none shirku yaake feere goɗɗo rewan hunde tagaande allah o hawra be allah
yaake feere bo o hoosan sifa allah o yowa ha dow tagdi deedei ko allah hertori se kañum tan waɗanno o haɓɓa ha ɓernde maako tagdi fuu waawi ɗum waɗugo yonta bana riskugo goɗɗo ɗo riskugo ɗo sey allah to a numi wo tagdi waawi ma riskugo ni a hoosi sifa allah a ɓorni tagdi to nonnon ñawndugo nonnon heɓugo ɓinngel masalan daya ɗo allah on hokkata amma sababu ka ɓi adama waɗan ɓi adama waɗante sababu amma waɗgo ɗum haqiqa jawmirawo on waɗata to a doggitiri ɓi adama a wimo o riske ni a hoosi sifa allah a ɓorni mo kanko ka o wawatama riskugo to irin ɗo se goɗɗo taskito ha kuuɗe mum kala hunde laatinde ɗum sifa allah patta hoosunde a yowana tagdi o wi'ata wala yattakhisa ba'duna ba'dan arbaba ta yoga men jogi to yoga ɗum jawmiraɓe min dunillahi tana allah fa in tawallaw to ɓe ɗoylake nden fagulu mbi'e ishadu ceede bi anna muslimun minon ka min ɗowtiɓe lafzul hadisi ahadu riwayati al-bukhari lafzu hadise wol haɗo ɗo ɗum gootum ha nder riwayaji bukhari ɗuɗɗi filli hadisewol man ɗo gotol man on ɗo وقد أخرجه حقيقة إمام بخاري ورتني بأدوال من هذا بيكو بريدو جيوتو غوبو هاري وافيري وفيه زيادة وريهات من بسدوغو قوله كونغول ماكو الياريسين وري وي بني وفي رواية بو الأريسين فاتم رومين كو إن من ويئتي نون رموبي to wal aris ɗo ko wi'ete noon al akkar demowo wa huwa zurra remoɓe wal fallah kamɓe mbiyete noon wagila wi'ama hum kamɓe goni atba'u abdillahi ibni aris tokkiɓe wor goɗɗo mo ɓe mbi'anno abdoullahi ibnu aris ɗum goɗɗo on himɓe maako ndewino ko luuti allah yimɓe maako ndewi ko luuti allah abdoullahi ibnu aris ɗo waɗino ha zamanuji caaliɗi rajulun kana fi zamani l awwal ha zamanu aranderu ba'athahu llahu allah nelimo fa khalafahu qawmuhu sey yimɓe maako luutanimo ɓe ndewi tana allah waqila wi'ama hum kamɓe ngoni al arusiyuna ɗo bo وهم كم بنغوني نصارى ان اتباع عبد الله بن عروس توكي بعبد الله بن عروس go وهم العروسة كم بنبيئتي عروسة وقيل وياما هم الأريسون كم بنبيئتي أريسون بضم الحمزة بترغو همزة أريسون وهم الملوك كم بنغوني لامبي الذين بين يخالفون بدلوتا أنبياءهم النبو إن مبي وقيل وياما هم المتبخترون كم بيغوني نياجو توبي منتو توبي واتو منتو بانتا هوري وقيل وياما هم كم بيغوني اليهود كم بيغوني يهودا والنصارى بنصارى الذين بين صددتهم بأفدد عن الإسلام أهدي بتوكاغو إسلاما واتبعوك بتوكيما على كفرك دو كيفراكما دو بودم كونغول وي بني وعلى كل حال كو إن فامتا حق السمان himɓe man ɗo ɓe ɗowtani ardiɗo maɓɓe ɓe kawtani allah ɓe mbi'ata ha nder qissaji laamiɗo man nde ɓe geccimo haala diina islama o simtiri fuu o simtiri ni se himɓe maako dogari en ɓaddinaɓe saraki en ɓadiɓe se ɓe mbaɗi hoolo ɓe kafti bana ɓe nangan mo ɓe cottina ɓe ardina goɗɗo feere ni se o wi kay mi jarribi o noon
o wi mi jarribi o noon ɓe mbi to himɓe maako ɗo kaftaki no dow maako islam maako woɗanno to kanjum on ɓe mbiyata ardiɗo kam laaru hedduɓe be maako to ɓe mbooɗi o wooɗan e to ɓe kalli bo o hallan en gi o yotti haa islama amma hedduɓe be maako saraki en maako on kaɗi mo nde ɓe kafti ɓe mbaɗi hoolo ɗo ni sey o hultorita ɓe cottinamo ɓe gadda goɗɗo feere sey o wi kay mi jarribi o noon haa mi laara o wi banni ɗo on haɗi mo kadi silmugo silmol gonɗungol kanko o wi'ete hiragla man ɗo to kadi derɗiraaɓe ko moyjo watana hoore mum hakkilo ngendam ɗo ɗum neɓata ɗum jisgel pamarel ni on ngendam ɗo nder duuɓi temerre on ko waɗata pat a dañe a mawna a heɓa ko a heɓata haa duya to ɗum laamu to ɗum jawdi to ɗum andal a huutinira ɗum ko a yeebo ɗum a dilla a acca ɗum pat nder duuɓi temerre ɗo to ɓuri duuɓi temerre man ɗo ko aɗon a mayay bo a nafata daraja ka a mari man ɗo ka huwantama kanjum on derɗiraaɓe ko moyo ta o jaɓa laatugo o ñaamaaɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en mo'e ɗiɗi kam ɗuɗɗum haa nder yimɓe pat ñaamaaɓe haa mo'e man wato ɓe keɓi mo'e ɓe kuutinirayde ɗum mo'e ɗeyeje asihatu wal farag njamuɗo to aɗo yamɗi ɗo useni ribora njamu ma man huu diinama a tammi ñawgo to ni yaake a jamoɗo aɗo rewa Allah yaake to a ñawi a windante kuuɗe boɗɗe ko a huway fuu nonnon soyde kuugal aɗo jooɗi a wala kuugal a wiyata a wala kuugal ɗo kuugal ɗon rewu Allah to a heɓoy jawdi ni sungulla nasti to a talaka on a wiyata a wala kuugal ɗo to yaake man ɗo on aɗo mari wakkati je a rewata Allah amma to a heɓi jawdi ndi waran ndi sukle a juula a naafata a itta zakka a hokkata sadaka ɗo ka to a habdi dey kabduɗo on ɗo a juulan farilla amma a naafata a ittan zakka amma a hokkata sadaka a sumoto ramadan amma a sumata ko ɗorayeje ko waɗi jawdi ma on suklete amanaji wala mo a halfitini pat o jambete a wi'a bo si a contrôla ɗum pat ta ɓe ngappita no famɗiri fuu ɗo on warata sukle goɗɗo feere non man fuu heɓatako en ɗon gi'a en ɗon nana goɗɗo warta zuura be asira o hawran mangariba be eshayi o hawran ma bo zuura asiri mangariba eshayi pat o hawtan ɗon ha nder himɓe ɓe Allah halfitini jawdi ɗume sugli mo talakakuna kaay ñawna kaay ɗume sugli mo mo'ere on o heɓi nden nde wartani mo masibo wato jawdi on o heɓi nden o waway dirjugo ndi ha dede no ndi nafirta mo warti ndi ɗo sabbibinana mo yeddugo Allah on sallingo wakkati yaake juulete inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta julde ɗo nde be wakkati a juulatande iga wakkati man waɗay a juulatande bo ɓaawo man en ɗo janga fawailul lil musallin waadi woli yite woodani juuloɓe goɗɗo juulowo ni waadi woli yite woodanamo o alladina hum an salatihim sahun julde man ɓe juulatande yaake wakkati maare ɓe juulirtande bo no nde juulirte ɓeɗo on ɓeɗon juula amma julde man nde masibo ha dow maɓɓe to kadi ko moyo o haɓa o hisa ɗum kam jawdi ndi Allah hokkima ɗo ɗum moƴƴere nde nafete an nafa himɓe ma nafa julɓe Allah nafa leddi ma pat to ni a waati hakkilo e to laatake a watay hakkilo bo
a heɓi moƴƴere man nde torre ya warta a yeddirandi Allah farillaji Allah a yeebo ɗum to ha goɗɗo yi banni tawimo kam wato yaake maako man woyanteɗo goɗɗo marɗo hakkilo kam woyananmo non noon derɗam to a derkejo ɗo habdu rewo Allah iga annayi wayi yaake to a nayiwi ɗo yahan warta a wawata goɗɗo wawata o daro o naafa darɗe ɗiɗi ni nayi waddan ɗum be ñaw a fotayi a daro a naafa nde aɗo yamɗi ɗo habdu ribora ɗum kanjum on ɓe mbi'ata jawɗan kuugal iga talakaku ngejjitinowo waray ta ɗo mari kuukoye ha juuɗe ma ɗo habdu rewu Allah iga Allah talkiɗinayima ya warta kuuje pat a jillindiran a mandata talakaku to ɗon ha goɗɗo askindira kuuje pat o heftata oɗo juula ɗo oɗo juula asira amma o janga be hoolo oɗo numa probléme ji on talakaku to nde a be jawdi ɗo habdu rewu Allah iga ɗum ɗo tawayma nonnon to a talakajo man bo habdu a riboro talakaku ma man a rewa Allah en bolwino haala jawdi man ko ndi waɗanno yimɓe jawdi ƴagginori bo ɗon ndi ƴagginan ɗi adama ndi waɗan ɗum yeebo farillaji Allah to a talakajo bo habdu iga a heɓan jawdi man ha ndi suklima nonno to a jamo habdu riboran jamu ma iga ñawjijowu terɗe waray jiiji ma jo'ini nonnon to a derkejo ɗo en mbi habdu iga nayewu waray nayewu bo waran jillindira kuuje warta kuuje pat a yijjitan kala ɗume fo a heftata ɗume on ɗume a waɗa hunde a loro a waɗa fayin to yaawu lawrewu Allah iga kanjuman waɗay warta a juula darɗe joyi ha magariba a juula no darɗe tati go a juula joyi wato haraf nastima hakkilo fuɗɗi wonnaago e ɗo pan accuɗo yaawu ribora ngendam ma iga mayde timmitinore waray kadi kayre ka to nde wari kuuje go pat ndikka kanje man to nde wari kayre kam nde ta'an ɗum pat to habdu rewu Allah iga aɗo yeeɗi ɗo to ha mayde ɗo wari ni e hunde pat wonnake to ha goɗɗo wari maygo on o siftori kanko ɗo warno ha duniya ha o rewa Allah nden o reway ɗum yaake man hunde pat wonni o wasmiti yaake wasmirru nafata jawmirawo cenɗo wi'ata ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi ibrahim ya onon yimɓe defte tema ndikka en kaaɗa haa ɗo inchallah amma hidde ko ha en kaaɗa man ɗo ha mi wolwa kuuje seɗɗa woodi kuuje ɗon derɗiraaɓe jeeɗiɗi kuuje man ɗe kalkooje goɗɗo to ɗon no ɓornotiri be maaje haani o tuuba ko yaake ndey sakko ha sumayɗo ka useni ta tawra mo ko be gotol maaje to yiɗi ha diina maako laaɓa ha diina maako hisna mo kanje ngoni ɗume ashirku billah hawtango Allah derɗam to a andi shirku ɗon no ha kuuɗe ma yawu law tuubu ko ndeyma sakko ha nder lewru ramadan ɗo ngam to shirku ɗon ha ma ko a huwata ha ramadan man pat jaɓatake a naafan qiyamul layli a hokkan sadaka a waɗan umra a waɗan itikaf a jangan alquran amma pat nafata a suumoto man pat nafata kanjum on wiide kuuɗe jeeɗiɗi kalkoje tagge ko limande shirku halkan mbi adama ɗiɗaɓol man siiri goɗɗo man o siiran be hoore maako ko o yahan ɓe ciiranomo en ɗo janga ha nassi risala ɗo goɗɗo siirowo wala tuubu siirowo to ɓe ɗelliti dow maako laamu ɗelliti dow maako wala tuubu sey to ni o tuubi iga laamu heftaymo amma to ha heftimo kam wala tuubu sey o hiita maako bo anda ɗum haddu sahiri darbatun bisayf
goɗɗo to o siiran Allah bustimo, Allah halkimo. Ngam goɗɗo ciirowo ɓurna pat to o wari maaygo o limtan ko o waɗi, o limta yimɓe ɓe o siiri, ɓe o meedi, o wurtini wuro, ɓe o talkiɗini, ɓe o jiiji. Nden ɓaawo man o woya bone maako, o wiya yiite ɗo wula mo, useni ɓe ngadda climatisé le, ɓe ngadda ventilateur le, ɓe mbifanamo le banni. En ɗon nana ɗum butumere, kanjum ka na ɗum hunde ñukkinde. Kanjum on goɗɗo o dayto ko wiyete shirku, o dayto ko wiyete sihiri. Sihiri woɗay. Ta siiru, ta yahu ɓe ciirane. Siriji man ɗon none feere feere. Feere goɗɗo sirdan goɗɗo be alquran, pat haramu, ɗum keferaku. Goɗɗo sirdan goɗɗo be kuuje non, hosa ɗo hawra be ɗo, hosa ɗo hawra be ɗo. Hami yecca on hunde hayɗininde. Miɗo wolwa haala siiri banni ha nder waajuji am, sei mi wi'ata siiri warti jonta ɓe ɗo corra ɗum ha men ɗo 500. Mi yecci nokkuje, mi wi ha nokkure ni ɓe ɗo corrana himɓe siiri huwa ɗum timmi, goɗɗo yaha waɗana goɗɗo. Sei goɗɗo feere nde on nani banni, o yahi oɗo yecca yimɓe, o wi Ousmane Mahmoud wi ɓe njaha ɓe cooda siiri ha babal kaza ɗon 500. Kadi mi anda o wi ɗum nga ha o wonnami inde ko soyde faamu on yottinimo ha banni, mi anda banni waɗimi faɓɓay ɗo ma. Mi wi on, mi wi siiri ha men ɗo ha warti yotti ha nokkure kazare be kazare kam ɓe mbiyam ɓe ɗon jara kuje siiri man coggu 500, goɗɗo soda ya waɗana goɗɗo. Nde mi wolwi banni o nani ni, o wi Usama woni ɓe jaa cooda kuje siiri mbaɗana himɓe. To kadi derɗiraɓe min kam mi barriɗo, to laatake be boofol o wiiri ɗum, Allah yaafumo. Noon boofol ɗo su'ul fahmi, o famanayam ko mi wi ɗo kam Allah yaafumo. Amma to o waɗi ɗum be amdu kam, ɗo kam mi anda ha mi sarwotira be nafsu am tawon. Aywa naam, aywa naam, ngam ñalawmaare darngal man ɗo nde juutata ɗo nana mere. To wa ala kulli hal, ko o waɗi ɗum be amdu fu min kam mi yaafi mo, Allah ceniɗo yaafumo. Amma paame min ka ndano mi wiiri ɗum. To nonnoon derɗiraɓe, tataɓol man ha nder kuuɗe kalluɗe man wargo. Wargo ɗum bo wala geddal ngal Allah wi yaafata sei wargo. To goɗɗo mbari ɓi adamajo muminijo amdan wari ha nasi alquran, Allah yaafatamo. Nden Allah haltanimo kuuje mawɗe mawɗe 5. Allah ceniɗo haltanimo. To kadi amma be non man fuu modi ɓe mbi o tuuba kam. To ni fototiri o mbari goɗɗo amdan man ɗo o tuuba, ta o baasa ha dow ko nassi man wiɗo o wiya o tuubata. O tuuba o rena ko Allah waɗata mo. Allah na bawɗo, Allah bawɗo ɗo mari mo foti Allah yaafa mo. Ngam o limti kuuje man ha ton ɗo ɗe kulniɗe masin. Fa jazauhu jahannam khalidan fiha. Allah tikkanimo, o limti kuuje kaza. Allah siryanimo yangada nawka, wala geddal Allah waddi kalta mum yotti wargo ɗo. Nden jonta wargo man warti wiyata fajira tan on tawa ɓe mbari goɗɗo ɓe cakkini, hakke to ñande ɗuuɗi. Diina on jogaka, derke'en edikaka, éducation wala mo edikata ɓikkoye mum nden ɓingel man hoosa hunde goɗɗo. Wala mo edikata ɓikkoye mum nden ɗiiko mbara goɗɗo. Wala mo edikata ɓikkoye mum nden ɓingel man huɗa goɗɗo. Don holli ha éducation ka en ɗo manki. To nonnoon derɗiraɓe, en keɓi kuuje tati, miɗon lornita ɗe ngam on maando ɗe. Shirku, siiri, mbargo nafsu, en keɓi tati. E nonnoon aklu riba, ñaamugo riba no wayi? A yaha goɗɗo a wi'a mo hokkam ñamande booro 10, mi yoɓete booro 11. Ma bo hokkam ñamande booro 10, mi yoɓete le 15. Le 15 waɗa
o wara o ƴamta ceede maako a wiya mo ɓeddanam dele mi ɓeddane ceede ma bo sorra kuuje ɗe riba doggata dow mum ɓurdindira bana kangeeri be kangeeri ko cardi be cardi masalan ni bana sanjiɗo jonta en jotti ha ɗum ɗo waɗe to ɗum waɗaka ha wuro men gawndere ɗo bo ɗum waɗete ha nokkuje goɗɗe ko ha wuro men on fo ha pattule goɗɗe ɗum waɗete mi yiɗi cewɗe booro hokkam booro man ɓe mi hokkatama booro man sey to a hokkiyam booro be dala nogas ɓurdindira to ɗum man ɗo ɗum riba kanjum man ɗo ɗum dagatako ma bo sanji on a hokka goɗɗo ceede o wiya mi waddane sanji man ɗo bo dagata sanji ka sey yadan biyadin sey jungo be jungo to kadi haala riba ɗo bo to en mbi en bolwa ha ɗon babuwol man jungol ɗum ñiddi masin noon wa aklu malil yatim ñamugo jawdi atimejo kuje jeeɗiɗi kalkoje on miɗo limtana on gotol man fu halkan ɓi adama na ha duniya ɗo halkatamo ha lahira ñamugo jawdi atime ɓingel atimeyel ngel jurumngel wala ko en lortoto ha dow man ñamugo jawdi atime ɗo ɗum halkan goɗɗo en mbi shirku sihiri ñamugo riba ñamugo shirku sihiri mbargo nafsu ñamgo riba be ñamugo jawdi atime en keɓi joyi lutti ɗiɗi man ɗume a tawalli yawma zahaf to laatake la gaddar Allah masalan woodi habre nde faddango diina waɗi mi wi la gaddar Allah ɗo na mi wi ta ɗum waɗa wato ta ɗum waɗa ni goɗɗo man dogga on ɗo on komi molti ha ton wato goɗɗo to o doggi ha ton man ɗo ɗum ɗo mari ga'idaji to konne en mon ni onon bo on ni on doggata amma to ɓe ɓurdi on be ni ɗo ka dagan on dogga to kanjum man ɗo bo ɗum halkan goɗɗo nonnoon jeeɗiɗaɓol man e ragarewol gasful muhsanatil afifat goɗɗo haada debbo mo jeenata jeenu ko gorko mo jeenata haada mo jeenu ko haada mo ni hunde wonde feere ko nguyka kanjum ɗo bo ɗum hunde hulninde masin en ɗo janga ha suratul nur ɗo en ɗo janga haala haadugo goɗɗo ha ton to ɗum hunde on hulninde ɓe kalkete bo ha lahira on na ha duniya ɗo to wongol a ɓornotiri ha maje ɗo yawu tuubu ɗo ɗum risque Allah hokki en to goɗɗo tuubi ni Allah jaɓi o warti bana wala ko o waɗino balma aya gotka feere ma wi en yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat Allah sanjitana ɓe kalluɗe maɓɓe man ɗo warta kuuɗe boɗɗe to bona yiri ba feere fayin to Allah cendo fondu en famnino billahi tawfiq يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على
ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. دومين balnata firo deftere alqur'ana siningal hawtande imodibbo Mahamud Goni Sise gawndare leydi Kamaru do darnde ballitiɓe yan a waddanki on tafsir ɗum Abu Ayman lildoyɗo firongon iga gawndare leydi Kamaru min Ibrahim Romodake gonduɗo moɗon iga Kodi Radio International Abuja TV ɓe ami on gonde tafsiriji amen garayɗi yeso.